nga barkeji serande leyɗele fof e barkeji almaguru gunas. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Bandiraɓe hettoroɓe yeeɓoɓe Windere TV ko adi fof min calmini on, min juurima on, min ñaguima on duwaw, min neldi on duwaw caggal nde jettuɗen Allah subhanahu wa taala, juɗɗen annabi sallllahu alayhi wa sallam. Oumar Doro Coumé a jarama. Hande noon a addiɗo henne ko mawni ko ganduɗa hoore ma ko tarikh l'islam, tarikh mo ganduɗa hoore maɗa. Minen kam oɗo Daka ko Daka sunnatu, Daka Abdallah Waalo, e dendagal Abdallah naaɓe to goni kadi min ndendi oɗo Daka. Eyyi addata min ɗo henne kadi ko dewal Allah, dewal Allah ngal ganduɗa hoore maɗa. Mi wiyani ala to woodi to aduna he, kono noon weeɓani yiide aduna he hono ni henna, hono no mbirɗa ni henna. Goppa leeso ma, goppa galle ma, goppa fof maɗa, jalta kadi wuuro kadi naata e ladde koɗa toon. Taw gummiɗa koye étage walla gummiɗa koye terrasse walla gummiɗa ni koye huuɓere moƴƴere, jaaha mbalta koye huuɗo, nelta koye cekke. Ɗum fof noon wona hay hunde sona saabu yankinanade Allah subhanahu wa taala, yarlitade aɗa yalkino jomiraɗo subhanahu wa taala, ka maccuɗo makko, ka koyɗo makko, kanko woni tedduɗo, an a wona tedduɗo. Ko gara hollidde jomiraɗo subhanahu wa taala maccugel ma ari ene rewma no jiɗirɗani hen. Oumar Doro Coumé Daka, min mi andande Daka o fuɗɗi, kono min Daka fuɗɗe am min ko 1967 nden garmi ɗo e Madina Gounass, mboɗo woni cukalel tukasel, mboɗo adda mboɗo jangga Qur'ana. Nden min jaranno ko koyɗo Daka, nden ko Daka aynimade wonno e Daka unfani. Ɗiɗon Dakaji, oɗo Daka sinca koye dow amen. Somi juumani hirande nde ɗo Daka, ɗo woni Daka aɓe sabiquna, hirande nde waɗa 70 nden hutani gommiɓe ɗo henne paarumi Dakar paami foti janggoyde Qur'ana. Gila gummitomi toon gartumi, gila nden Daka mi meeɗa tarde ɗum hay ñalawma goto. Kadi mi arata e hoore Daka ha Daka Sako, tawno won nafoore ɗe jiimi hen ko gonga dewal Allah to gonɗa ko aɗa rewa Allah, aɗa juula toon waktuji ma joyi, aɗa hoora korka ma. Kono wonko heɓeteɗo a wawa ɗum heɓde banggue goɗɗo, saabu ɗum ko takkere nde Allah nde jeeyaɗo Allah takkani Allah subhanahu wa taala. Nafoore ɗe ganduɗa hoore ma hen ko ceerno men ceerno Alaji Massaydou radiyallahu taala anhu, ko kañum fuɗɗani en ɗum. nde o fuɗɗani en ɗum, eɗen en gonani haydara en ganda hay hunde walla taw en cuwa jibinede, kono o wondi e jinnaɓe meɗen, o wondi ko e jinnaɓe meɗen ha ganduɗa hoorema, ha garɗen coɗiɗen hen. Hande ne wayno jinnaɓe jeehi ko enen keddiɗo hen, enen domti jinnaɓe hen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, en jetti Allah, en juule Mouhammadou Rasulullah sallllahu alayhi wa sallam. Eɗen goni ɗo e Daka ka Abdallah Waalo, ko ɗon daakiɗen ɗo henne. Min mbiyetemi ko Mamadou Sade Sy. Ko minen daakiɗo ko moƴƴere tan ɗaɓɓete e ɗo kadi ko moƴƴere tan wonɗo. Ɗum waɗi yimɓe goppi galleji men, gummi funnague hirnague rewa e wargo, kawrit ɗo julɓe fof kawli goto fof ne ari ƴewle moƴƴere wonde ɗon nde wonno kam selli laaɓi moƴƴere nde wonde ɗon ko ɗo tan dañete. Ɗum waɗi goto fof yallito alga wonɗo sakkoɗo e less caali ki nguleki e o poussiére, ƴettude heɓde ko dañete ɗo ko. ɗum noon eɗen jetti Allah ɗum noon kadi eɗen jetti kadi ɗum noon ko woni sababu ko hono ceerno Mouhamadou Siraji Dine ballanɗen nde moƴƴere, ko ɗum woni ko rendiren ɗo hande e ɗiɗo ñalawmaji. Ko mbattumi arde tan tigui kam tan ha regol joni eɗen gona e Dakaji fodde 10. Emin garanno kam tan arde hawrude e duwaw nde min gona e service nde, kono komin terti ko kam ko Daka kam fuɗɗode ha wolta ko ɗo tawta min. Eɗen jetta Allah kadi ɗum ɗo. Annene emin jettuma, emin jetta radio ngo, emin jetta télé ɗe e moƴƴere darna moɗon e Daka he, nadde e nder Daka he, goto fof kadi kumpirɗo ɗum ƴeewon no sifiri ɗum kam hay mo yiyani ɗum nani ɗum. Ɗum noon emin ñagono onon le jaaron hen yeeso, kala no jiɗɗirɗon
Allah nawnira on ɗum noon sababude Daka o allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Caggal no juuɗen an Allah jettuɗen Allah juulen annabi sallallahu alaihi wasallam jettuɗen jinnaɓe Oumar Doro ko min asalminama a juurama a weltanama a ñaganama Allah moƴƴere ko mbiɗa ko min garɗo ko inde Daka min gari koye inde wuuro Abdallah Waalo o Daka ɗo ko ceerno Bachirou woni kilif men on woni cosaan wuro ngo minenne kadi min gari min ƴaɓɓe jinnaɓe men nde makko jinnaɓe men ngalaɗo hannde ko minen lomti jinnaɓe ɗum noon ko weltare no feewi gardugol magol e inde Windere TV dewal Allah kam sa yiiɗi hebde baraji fof ko tampa foftere kam dañatake dewal Allah jinnaɓe amen ɓe garano ɗo nde on saaha wayani ni kono minen ɓari min gari min tawi ni ko yettude Allah tan no feewi kala tampere ko wuli ko fof min way kono min tinani ɗum ni taw ɓerɗe amen ene ɓuuɓi hen hono jinnaɓe no mawnaɓe mbini ko dañete Daka ko ɗo tan dañete aɗa wawi yaade guure goɗɗe daña toon baraji ha wayi leydi kono hono Daka kam ala sa ƴeewi kon ɗo e Daka ko ayita ɗo a seedata ko ɗo debbo ko worɓe tan gonɗo janggoɓe Qur'ana ayi ɗum kam seede mum nani janggoɓe sayfi salatul fatih ko ɗum wonɗo hen dewal Allah hay goto watta goɗɗo ko metti sa woni hay sa ferguite neɗɗo a gañi kañum wiyanma yaafo an on kam on mettinta ɗum kadi sa joɗima ɗo hen ha jaaha a yiyata ɗum kono hirjinma a yiyata mukko hay mbuubu a tampintama ɗo an ɗum kam dewal Allah tan woni ɗo hen ay ɗo ko kadi ɗum ɗo Daka amen o minen foof komin neɗɗo goto foof membre poche mum ay ndiyam nani glace nani foof ala ko manki somin kacciri min gasi goto fof timme deftere mum o heeɓe sayfi mum o jagga salatul fatim so ceerno noddimi goto fof acca ko fanno juula ko ɗum addi min ɗo ko weltare no feewi minen ɓeɗo foof ko famille goto wonɗo hen noon ko weltanarema an Oumar Doro ko min beltanimama. Assalamu aleykum bandiraɓe julɓe hettiɓe min jogoɓe daroyde min calmini min juurima min jetti Allah min jettinima Oumar Doro ko an sababu gadduɗomo o yo Allah ɓeyden moƴƴere nde mataw haalɓe fof ene wayno ko neɗɗo goto haalata ɗo ni mataw ko kala ko weeli ko fotani yonde alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin Daka addi hen tan ko rewde Allah nde wonno koko haalno kono haaldete ceerno Moussa o minen garno ɗo 67 nde wawi haalde minen garno ɗo henna kalanoɗo joni ceerno Moussa ɓe ha ɓettata fof ko imameɓe ceerno Moussa ko imam to wonto Guédiawaye to oɗo Adama Ndongo to Guédiawaye notaire ɗo ko imam ɗon ceerno Mamasi oɗo kalɗo ko imam ɗo woni ɗo legal men ɗo alhamdulillah min hilfameɓe ɓe goni ɗo hen Oumar Doro kumen ko yidde Allah e yiide Allah ɗemnade dañde ga moƴƴere Allah ko Allah addi ga yimɓe ko kañum noddi ga yimɓe sa yi ala caɗele juutat daretno ga hanki nde laabi ɗi moƴƴani beelani ko rangrang wonno a woppat lawol godorol ngol ko rangrang wonno mataɗoɗa ndewata ko less e poussiére fof ko nde wonno Allah gonɗo ga o hebde mo weeɓani ko ma tampanama keɓamo lawol ngol kongol muus fof sa ari sa yettima mo wuur sa de yiɗaɗa artude kadi ñagoɗa ko yalla artide a ƴewata ko muus mo ndewɗa o ƴewata ko tawɗa ga kono wayi welde ni dakamme o nden ko Mercedes uji codnoɗa wona 4x4 uji wonno R12 uji wonno R4 uji wonno DSF uji wonno ɗum tawanoɗa jomum ene goni less caleje ene cuddi ene goppi suji men goppi fof ko Allah ɗaɓata ga henna nde wonno ko Allah woni ga hen ɗum ɗaɓete ga ha hande alhamdulillah rabbil weeli caɗele gonnoɗe caɗele natti han kadi caɗele gonnoɗe hanki ɗe muuso hande ala godoron gilla galle ma ha ɗo ko godoron sani ha ɗo taliji karoji tali karo rewata ɗo henna seede Allah seyda a dañata probléme hay goto dañata probléme lawol he ummoɗa galle ma ha jettoɗa ko dañannoɓe aɗan ɓe kan dañi a dañata ɗum joni koye godoron ndewata ha jettoɗa tourdu maɗa ɗum ko yettirde ɗum Allah e duwaw jabaɗo hande goto hay goto tampani e laabi hay goto tampani wasiyo ko muñ ɓeydade muñdirde yimɓe ko muñdirɓe no jaɗalo wima nani ni hay so tawi an feeri neɗɗo feerima joni tan wiyanma ko yaafomi nde wonno ko Allah mehi woni ɗo henna goto fof woni ɗo ko Allah heddi noon yonata goto fof kadi yo ɓey durtade e Allah
anda ko Allah addi ɗumen ko Allah dañata ɗo nde wonno ko ɗum woni yimɓe kadi goto fof ko ɗum wonani goto fof ko ɗum waɗata kadi ala fof joguiɗo ɗo goɗɗo sowona jaam kadi wayru ɗum e yiide goto fof ne yiita goɗɗo yewno ɗum e yiiɗi men no wonde hannde wonɓe ɗo e nder dakaji he no jiɗɗa wiide ni ko wayrodirɓe duuɓi ko ɗo jiirodirta jokkenen ɗam nden hay goto waɗa ɗum yobde Abdallah naaɓe hannde ko sunnatu naaɓe mbiyete ɗo ko sunnatu min mbiyete kono Abdallah wonto amen mbaɗa yalliki noon mbaɗa yaafano min kam banggam mi yallima mi yaafima yallah hokki tawɗo samuri kadi yallah ɓeyda noon médiaji ɗi fof ko jahata ɗum ko yallah ɓeydu minen kam eɗen gandiri wona ni henna yallah ɓeydu suturaji ɗi ɓey teddugal ngal juuɗe moɗon mi jeeya seeɗi wujude